Jaaba Cheikh, Cheikh Tidiane, Imame kula ahayane. Cheikh, Cheikh Tidiane. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe ɓe andu diine maɗa, weltare ɓiɓɓe fulɓe, fedde heblo sukaɓe Afrique, dental tanira Farba Sarr noɓe longali jeɗen koyle e nammaɗi, dental Mbahe Tijaniya, dental Dabbe Tijaniya, dental Ceerno Souleymani Hamidou Banna Seydi Sy koto Mbahe Wenu Jeeri, dental Ceerno Mouhamadou Samba War koto Feeralla, dental jinnaɗo meɗen ceerno men Oustaz Ahmadou Yero Kilo mo ñaamiɗe tulole ɓulle e mbalkaji, ha yetti dendagal dente inniraɗe taniraɓe kodda Adama Aissy Ilmane Siré koɗo subaka joom wurnangue hoore jaam gene hiire meɗen. Ko jamdi jeeɗe ɓiiri tengure ngu ɗo hen e Dakar jel joom manggo e dirali ɗo kuɓeje to e time maayo hango duwonago to ñalloɓe awda jaltata ene jiilo ndiyam ko jaari. Ko ni jamdi yoni ha to Mbahe Wendu Jeeri, Jeeri e Jeejeego, Raɗi Jeeri si tumni waalo ko ɗon kalaji laabi nen nde peroŋaji. Sikki ala ko hono ɗin jamdi yoni ha to Kanel e Kanareje, Kana mboɗom ladde Surba Sabulu Ngakoje. Ko hono ndi jamdi yoni ha to Hunare Boye Boye Yuma hani Bufa Galle Baal Degel to Kole Mawnu Kole Wabini Kole Juli. Bandiraɓe, so weli geno eɗen garta ɓamtude bindande meɗen ko fate sira Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Yontande ɓennude nde en gardino makko ha ɗo yi aduna ɗo. Ina hawri kadi e lewru ndu wino aduna. Jol mon. En garino dattino ɗon koto Seydi Hadji Malick Sy wino yuumi sababata migbaran asabi'ahu misdal musabbihi yarnul ula walla yarnul ulwa zahiban. Kono ma en dutto caggal seeɗa ha wawa fama to wi wa akhrajathu nadifan ma bihi gazarun limla, limla, limla wa min dibihi tadhiru lissu'um. Joni noon sen gaddi ɗin bindi, bindi ɗiɗi hankkandi jokken jalala rabbin rafi'in qala hina ata wa qila sabbaha fi takbiri zil idami wa ra'suhu noon jaa min yumnin wa min ibarin uznahu ayna habibillahi min ra ta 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 mi. Jol mon joni tan jaɓi inchallah. Sikki ala ko jamdi ɗiɗi ɓiiri to hen e Cincinnati, Ohio, Northern Kentucky, Columbus, Ohio, Sydney, Ohio, Atlanta, Georgia, New York City, Philadelphia ko jamdi gotel. Jaafuɗon, eɗen gowno addude weeji ɗi kala. En kaalino jonte ɓennude Seydi Hadji Malick Sy ardi e men haa ɗo Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam yi aduna. O wi wa akhrajathu nadifan ma bihi gazarun. O yalti e reedu nene makko. O ari omo laaɓi cer, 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 cer. Hay huunde ko tun wona takkande e Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Hawnaki noon. Hadji Malick Sy wi limla ko haɗi. Holko haɗi o laaɓa? Holko haɗi o laaɓa? Wo min ɗibihi koye laaɓal Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Kadi hiiru laaɓiri lissuɗumi e lasɗiji men ɗi. Umma Adama e Baba Adama. Ha yetti Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Kala annabi e kala nelaɗo e kala laaɓɗo laaɓiri koye laaɓal Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Ko haɗi kanko o laaɓa? Ha, limla. Caggal makko kala waliyu e kala gando e kala moƴƴo, kala keɓɗo ko laaɓi ko siwta, heɓri ko sabu Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Wadde limla ko haɗi o laaɓa. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ha jol mon. Seydi Hadji Malick Sy, o wi wa akhrajathu nadifan ma bihi gazarun. Yumma ko yaltini mo, mo laaɓi. Ɗo noon kaysaji mawɗi kewi ɗo. Nene makko ina haalta, ina simta. O wi nde woni e ŋatewere. Rasulu sallallahu alaihi wasallam no foti jibinede. Ala ko heddi seeɗa jibinede mo, o tini Rasulu yalti e reedu he ha laaɓi. O yaltinama e reedu he fodde heure uji ɗiɗi, o majji. Ina joga jortono on, walla woni anduɓe mbi, o nawama aljannaji, o lawƴama, o fewnama, o waɗama ni, o wattama ni foof, o artira, o watta e reedu nene he, nde fuɗɗi yaltude aduna, fuɗɗi jibinede kadi. Kawsaji Allah. Nene o kay kañum settiwi, ina yenana tigi, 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 o ala e reedu he, on tuma. Caggal o artira, o watta e reedu he. Nde Nde o jibintee nde, o yaltirani to ɓiɓɓe njaltirto. Way kono opération ni ko les wuddu to, ko toon o yaltiri kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam. O yalti omo laaɓi. O wi, "Akhrajathu nazifan, ma bihi qadarun, limla, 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 wa min dibihi tadhiru li sulim," sallallahu alaihi wasallam. Haaji Malick Sy wi, position mawɗo o mboɗo anndi. Nde o jippoto e leydi nde, position mawɗo mboɗo anndi. Holno addi mboɗo anndi, ko haali mboɗo anndi. Ɓe mbi Sy Malick haal, o wi, "Yumi sababata miqbadan asabi'ahu mislal musabbihi yurnu walla yarnul ulwa wahiman." O ari yumi ko ɓaaƴa sababata jofordu ndu, sallallahu alaihi wasallam. O jofordu ndu fottini wi ɗoy, junngo ñaamo ngo. Peɗel tati ɗi no kofi. Ko wordu ndu ne fawi dow heen, hono no cuɓihintoɗo ni, so tawi a teyyo, no teyyotoɗo ni. Sallallahu taala alaihi wasallam. Mi gwaɗo mo tawi asabi o peɗel keddiɗi ɗi. O mislal musabbihi, o mani cuɓihintoɗo ni. Yarnu, omo suttina, o mbiya omo ndaara. Ulwa toowal, zahira mi umum ina holla ko joom himɓe kanko sallallahu alaihi wasallam. Ina holla ko joom himɓe. Ko ɗo dartini ɗen. Jooni hannde eɗen ɓamtila jalala rabbin rafi'in qala hina ata wa qila sabbaha fi takbiri zil idami sallallahu alaihi wasallam. Jooni so Allah jaɓi, inchallah. Seydi Haaji Malick Sy ibnu Ousmane radiyallahu taala anhu o wi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde o ari nde. Hankkadi o jibinaama. Jalala rabbin rafi'in qala hina ata wa qila sabbaha fi takbiri zil idami. Jalala rabbin rafi'in. Jalala ko manngu, rabbin jeeɗo, rafi'in ɓamtiiɗo. O wonno koye haalde manngu Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiraaji ɗi. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi bukratan wa asila. Qala wiyama ala hina ata tuma nde wari nde. Qala ko wi hina ata tuma nde wari. Jalala rabbi rafi'in. Sa yiɗi famde. Puɗɗorɗa qala wiyama hina ata, qala o wi hina ata tuma nde wari nde kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jalala rabbi rafi'in ko manngu Allah woni e jangtaade. O qila wiya ala sabbaha woni koye subhinaade. Subbuhun, quddusun, rabbul malaika wa ruh. Subhanallahi alazim. O subhino. Wiyama ko ɗum fof ko gootum, inchallah to Allah subhanahu wa taala. Fi takbiri e mawninde, zil izami, joom manngu o, o mawnina Allah, joom manngu subhanahu wa taala. Jooni noon, Seydi Haaji Malick Sy Ousmane, omo haalan ma denndaangal terɗe gonɗe e Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kala heen tergal holto heetti e holto ummi e holko tagira e holno tagira. Allahu akbar. Sifata ni huunde so wonaa gannduɗo. O wi, "Wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin uznahu ayna habibillahi min rutumi." Wa ra'suhu, hoore Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, jaa ari, min yumnin ko ummoraade barke. Hoore nde ummi ko barke kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa min ibarin ko e teskuya, uznahu woni noppi ɗi. Noppi Nelaaɗo sallam taga ko e teskuya. Sa nani neɗɗo haalne huunde wiya mi nanaani, walla holko mbiɗa, wona Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walla haalne huunde jooɗo lewru wiya aha, mi haalni noon nanngam mbiya mi yejjiti, o wiyala kala ko wiya noppi he tak, o naati te on tawi ha abada sallallahu alaihi wasallam. Te kala ko kaalɗa o nanat. Wadde noppi ɗi, uzna noppi Nelaaɗo sallam, wa min ibarin ko e teskuya. Ayna gite ɗiɗi, habibillahi giɗo Allah o, min resimi koye gacce taga, gite taga koye gacce. O wawa ƴeewde huunde haw fixe ɗum, haw fixe ko Rasul sallam, hono no sari wiyata ina haɗi neɗɗo ndaarde neɗɗo, ndaarande loro, kanko Rasul sallam, kanko woni no o tagira. Gite taga koye gacce. Seydi Haaji Malick Sy o wi, "Sadrun wa qalbun fu'adun lil habibi min ikhlasi wa rahmatil uzma wa min mi." Sallallahu alaihi wasallam. Jooni so Allah jaɓi, inchallah. Seydi Haaji Malick Sy ibn Ousmane ne sifo Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. O wi, "Sadrun wa qalbun fu'adun lil habibi min al ikhlasi wa rahmatil uzma wa min rahmi," sallallahu taala alayhi wa sallam. Qul wi, "Min az-zikri wa tasbihi summa ridan, lisanuhu safatahu wajhu faghtanimi," sallallahu taala alayhi wa sallam. Sadrun, becce Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, wa qalbun, ɓernde Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, wa fu'adun, e heeñere ɓernde Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Walla mbiya sadrun, becce, lil habibi, giɗo Allah o, haa waawa faamaade. Mbiya wa qalbun, ɓernde, lil habibi, giɗo Allah o, fu'adun, e ɓernde, e heeñere ɓernde, lil habibi, giɗo Allah o. Ɗe geɗe fof, o haali geɗe tati, o haali becce, o haali ɓernde, o haali nder ɓernde, woni heeñere ɓernde, walla mbiya njaaɓordi ɓernde. Geɗe tati, o ruttino o haalama geɗe ɗen fof, ko fayi yeeso ko, geɗel fof jeyi ko geɗel, min ikhlasin wa rahmatul uzma wa min rahmi. Jooni noon, min ikhlasin, koye laɓɓingol, Dutta koye becce, becce o adno haalde. Sadrun becco, taga min sadrin becce, lil Habib giɗo Allah o, taga min ikhlas koye laɓɓinde. Mbiya wa qalbun, ɓernde Rasul sallallahu alaihi wasallam, walla mbiya wa qalbun ɓernde, lil Habib giɗo Allah o, wa rahmatul uzma, taga ko e yurmede Allah mawnde nde, o fu'adin e heñere ɓernde, walla mbiya jaɓonde ɓernde, Rasul lil Habib giɗo Allah o, Rasul sallallahu alaihi wasallam, mbiya wa min rahami, taga ko e heccirde ɓernde. Koye keccirgol ɓernde taga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fitti tan ko geɗe makko fof ko moƴƴe, kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ko qul wi, mina zikri koye jangtowol, wa tasbih e cuɓinagol. O haali geɗe ɗiɗi, o haali jangtade, o haali subihinade. Summa rida, o haali weli e guette tati kadi. Mbiya lisanuhu safatahu wajhu faghtanimi, sallallahu alaihi wasallam. O wi qul wi, mbiya qul wi, mina zikri koye jangtowol, lisanuhu ɗemngal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Koye jangtade Allah taga. Wa tasbihi, cubihinogol, taga hen, safatahu toni makko ɗiɗi. Toni ɗi kala jiɗa mo subihino. Summa ridan, weliyo Allah, wajhu yeeso Rasul sallam ko hen taga, faghtanimi aldinol nguɗo ngalu sallallahu taala alaihi wasallam. Wa riquhu, saruhu, asfa, fa min asalin jannati wan nabti, ammal kaffu min karami, sallallahu taala alaihi wasallam. Joni sala joni. Haji Malick Sy Ibn Ousmane radiyallahu taala anhu, ha joni omo jokka sifanade en holi Rasulu sallallahu taala alaihi wasallam, o wi, jol mon ɗo. Wa riquhu saruhu asfa, fa min asalil jannati wan nabti, ammal kaffu min karami. Ha, jol mon. Sike Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa riquhu, tuute Nelaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam. Ndiwa mbiya fa min asalil jannati, ummi ko e njumri aljanna, al asfa, ciwtade ciggani lamde cer. Ko noon tuuti Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam mbay. Wallahi ma anndu ɗum yeeso. So haalanima, sukaaɓe ɓe faama binte Rasul sallallahu alayhi wa sallam muynintuno ina nehe galle mum. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tuutini ɓe kuñol maɓɓe. Ɓe jooɗi balɗe 10 ɓe ñaamaani. Kala ko waɗa e hunuko, hunuko he mette ɓe ndonka ñaamde. Hakke tuuti Rasul sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɓe ngukkiti. Ha! Jol mon ɗo. O wi wa riquhu, tuutaade Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam, mbiya fa min aslil jannati, ko ummoraade e njuumri aljanna, al asfa, ciwtaande ciggaani laamde ndi. Ha? Nduttoɗaa mbiya sa'aruhu, leeɓi Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam, mbiya wan natti koye puɗi aljannati, ummoraade aljanna. Puɗi aljanna no mbayni ko noon, ko puɗi leeɓi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam mbayi. Ammal kaffu, so tawi ko newre Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam taga min kala min koye teddungal. Newre nde ko teddungal tan anndi. Nana rokka, nana ñammina, nana duwo, nana waɗa geɗe moƴƴe, sallallahu taala alayhi wa sallam. O gayni haalandema terɗe Rasul sallallahu alayhi wa sallam, gootel heen kala holto ummi. Jooni noon omo haala ma nde ndilla mawɗo, kaawisa mawɗo. O haalantuma ko hol ngari wimɓe Rasul sallallahu alayhi wa sallam, nene mum nde o yiyata aduna nde. O haalanma hol ƴettannooɓe mo. O haalanno, o haalanno, o haalanma hol toppittanooɓe mo. O haalanma hol muyninɓe mo. O limta fof, tawa kadi kala heen, kala heen kadi e jimol ngol, e ngol soomi firooji keewɗi, wonaa firo wooto. Ngol ɗo jeyaa koye gaandugol Seydi Hadji Malick Sy. Aɗa anndi baawɗo huunde waɗa huunde haa ɓooya aanndo. So a naamndiima deeɗa mo, so on anndi ɗum ko ne anndaade. O wi amnun, shifaa'un, sawabun, summa maymanatun, hilmun wa sa'adun lil badri nayyil ummi. Jol mon. Ha. Allahu akbar. Firo heen wooto ngol ɗo jimol, mbiyata ko amnun, hoolaare. Nelaaɗo sallam. Shifaa'un, tefoore. Ko tefoore ko Rasul sallam. Sawabun, baraaji. Omo jogani yimɓe baraaji. Summa maymanatun, barke. Hilmun e muñal. Wa sa'adun e malal. Ɗee ɗoo geɗe fof lil badri ngoodani lewru ndu Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Hol lewru? An nayyiri nuuɗunu al amami huuftidindu denndaangal alhaaliiji. Allahu akbar. Amnun. Sa wela mbiya amnun hoolaare. Lil badri nayyiril amami. Mbiya shifaa'un tefoore. Mbiya lil badri nayyiril amami. Mbiya sawabun baraaji. Lil badri nayyiril amami. Mbiya summa maymanatun barke. Lil badri nayyiril amami. Mbiya hilmun e muñal. Lil badri nayyiril amami. Mbiya wa sa'adun e malal. Lil badri woodani lewru nayyiril a, nayyiri nuurɗo ndu laaɓtude al amami huuftidindu. Allahu akbar. Ɗum ko heen firo. Firo heddingo, sa tuma jimol he mbiya amnun. Ko neene Aminata woni neene makko, ko on addi mo e aduna. Shifaa'un, ko Shafa'u yummu Abdurrahman ibn Awf, ko on ngarwini neene makko ta haa nde wiyata aduna nde. Shawabun, korgel baa makko biyeteengel Suwaybata, on toppittinoo mo. Summa Maymanatun, Ummu Aymana, ko on kadi heedannoo e makko, no rondoo mo, ina ƴetta mo. Ha, Hilmun wa Sa'adun, Halimatu Sa'diya, ko on ɗon muyninnoo mo. Ɓee ɗoo fof keetti lil badri, wonande lewru, annayiri nuuɗundu, feewndu ndu, al amin huftidundu, sallallahu taala alayhi wa sallam. Ha, njol mon. Wa qad tawadat alal afaqi wa tawsalat busral hawatifi fi miladihil karami, sallallahu taala alayhi wa sallam. Jooni, so Allah jaɓi. Seydi Haaji Maalik Sy ibnu Usmaan radiyallahu taala anhu o wi, wa qad tawadat alal afaqi wa tasalat busral hawatifi fi miladihil karami. Njol mon. Wa qad tawalat, rewondiri, rewondiri, reggondiri alal afaqi e jookli, funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Wa tasalat, sinndondiri, jokkondiri. Busra, weltaare, al hawatifu, ewnotooɗi. Kala to tuunuɗaa, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jibinaa nde wii aduna. Kala to njaaruɗaa, so a yaari funnaange nanta ko haala tiggu o, so a yehi hirnaange nanta ko haala tiggu o, so a yehi rewo nanta ko haala tiggu o, so a yehi worgo nanta ko haala tiggu o. Seydi Haaji Maalik Sy yoɗa kan haala o wi, wa qad tawalat alal afaq, wa qad tawalat, reggondiri, rewondiri, alal afaq e jookli. Wa tasalat, sinndondiri, busra, beltinooji, al hawatif e ewnotooɗi. Neɗɗo yaha haa ɓooya hannde wooda mbiɗo mo, hey! Njeeƴoɗaa wiima Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jibinaama, yii aduna. Ewnotooɗi, mbeltoɗe. To wiɗuma leylal arubati, halla durru fi rajabin, summal munadi yunadi, muzminal fahimi, tanabbahu, anna nural khatmi laylakum qad halla fi himatin min adhiral hiyami, an adiru, bakhiru, wa afsiru sajadati, takrima. Ɗum ɗon kadi nde haal, ɗum ɗon kewno koye toɓɓeede mum ɗon, kono filliima kadi e jibineede mum. Ɗum woni kaaɗo haala, sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa qad tawalat alal afaqi wa tasalat busral hawatifi. Ɗum ɗo fof noon ko fi miladihi, koye jibineede Rasul sallallahu alaihi wasallam alkarim tedduɗo. Ha, sallallahu taala alayhi wa sallam. Seydi Haaji Maalik Sy, ɗum koye haawnima koye, o wi gonko ɗum haawnaade, harrat fi mawlidihi l awsanu wan ba'asat sawaqibu suhbi tarmil jinni birrujumi, sallallahu taala alayhi wa sallam. Harrat, fukkima, li mawlidihi, e jibineede Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam, awsanu, sanamuuji. Kala ɗo sanamu no fukkima e leydi. Te won ba'asat, ummitiima dow, ɗelñitiima, sawaqibu, kuɓɓooji, suubu, koode, koode ngummiima, ɓeydaama annoore, ɓeydaama leeraay, tarmi koode ɗe ene mbeddo, aljinnu, jinneeji, biduuji men e dojate. Jinneeji ne njahanno, ene ngabbanno haa paando asmaan gadano, ene keɗo, ngannduɗaa hoore maaɗa, information ŋaaji, so dañii heen huunde, geɗel gootel, ɓeyde heen 100, penaale njippo ene cara. Koode ɗe mbatti weddaade docotte, jinneeji natti ngabbude. E jibineede Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Ha, njol mon. Seydi Haaji Maalik, hol goɗɗum? O wi, malat mamilan walla tazalzalat usduwanatul muluki, muluki kakabatin salasata ayyamin falam tagumi, sallallahu alaihi wa sallam. Ha, en naati e leydi ndin, mawɗo banndiraaɓe. En dartinat ɗo gila ɓalli gulɗi haa ɓurta, wara ko mbaɗɗen goɗɗum. Inchallah, Mawlana, kala jiɗɗo anndude olo nde ndilla no wayi welde e yurminaade e haawnaade, fof ko e jibineede Rasul sallallahu taala alaihi wa sallam. A heɗoyto min siira garoowo altine so weli Allah subhanahu wa taala. En ñaagiima Allah subhanahu wa taala denndaangal banndiraaɓe neldannooɓe caɗeele mumen ene ñaagoo duwaaw e dental anndu diine ma. Yo Allah humtu haaju men bi jaahi Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Jogiiɓe kadi caɗeele ene lonki jotno naatiri kaala walla ene kirsi haalde fof, yo Allah humtu haajuuji bi jaahi Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Hay ɓe ngalaa e anndude kala to juulɗo woni, mbiyo mbiimi ɗo woni fof, yo Allah humtu haaju waɗa ɗum suturo. Kala kadi ɗo juulɗo woni, yo Allah humtu haaju waɗa ɗum suturo bi jaahi Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Sabu oɗo barke siira mo mbatten bi jaahi Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Musidɗo mon, sehil mon, akhi fillahi Sharif Mouhamadoul Habib Dia, to mba heewi no jeeri. Siiro rabbi ɗi kono noon on paama tan. Haa altine so Allah jaɓi, inchallah, on njaaraama. Seydi Seex Jahilata.